familles, 1000 problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urangur da musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Sall vous, mère yo maman mi tanan mew jeewo kala bawo defan mi ñama billahi hon waɗa so oto jeewo defi wala defani mi woƴa ko jeewo defi walla mamum jeewo defi hay siko baban jeewo defi mi ñama miɗo maayi heege Tu veux manger quoi? What we tam don't hear maji wokko adi. Min mi hashtag an jogi hebre hashtag. Min ka hande pewna tam katte. An Fatma an ko mbaddan ko. Hono bawurda dum. Hono bawurda wadde min mbaddan ko. C'est pas moi, je te dis que c'est pas moi. Won c'est pas moi nen. Homo wona don wona an. Homo wona don bo wona an. Homo wona ta kay. An Fatma saba Allah ne laado munon. Min a lori kam a lepti kam a dawni kam bongo. Fatma an ko mbaddan ko. Ala ko pawda dum. Fatma min ko maw. Ko mi kelli faada ma. Min ko responsable yew ala tan ka wada nim do get chof get chalti adi wadi kam do kiruji adi wi kam do les a sakati kam do gada ka guuji fan mat a sukke am do cukkinday mat téléphone yel mat lum gel ngel har kam film Sofia koy Hasabia, biar lo horma hal Abdurrahman ko mi fiin kaccani. Wona minum horma halam. Mi halna num hal kaccitande. Nenjo kom tawdu ton jongoma. Jongoma no jodi ton wad lamsal giti mum. Say cikka ko innocent taw har mi jedi buri mu jasde wodani. Min odo mi wa sipportu dum do e galle mi wawa hankadi wawa wurdu do e jongoma. Mi wawa. An jongom no way ka wawa Abdurrahman. On wali hatta parce que jongoma ko nafi ko peno on wawi rendindi. Afami so jodum ton on way halde ton ko wodane galle. Sofia, artir hakkille ma. O artir hakkille ma. Mi artirta hakkillam. Mi artirta hakkillam e odo jongoma. Parce que ko jasdo ko kudado wona juldo. Oh baro hey. Wadi mi halduda ses. Hey, amani bada ni. An Sofia an ko murtinma. An dina sanside. fan mata reno an ko ko mata ko de Bukan aka woni kay. woni kay ko wona ndoko tan ina an kay buri watte tan do boy an o yokkam jam sab Allah an o lori kam an amad o min jaggirim tan udlum dokkuro gore elle min wona mawde elle wona jongor bin ala do bin hay goto ala do o foti hal nede gon billahi sa rena kimi sa tiane mbatta ko mam itto Allah mam itto dande mande hande tappi to ƴeewa Bukan. Namdur mo tan ko hasit. Min kam anda ko woni Bukari.
an ɓuri an dogo woy an ɓuri argay mi am ditan puccitami guitoy wallahi dan sala rena demi tan mi am ditan puccine ko guitoy tampiyankay dal hangar a yakton hande mbeɗa min fofto seede kay mi jogui jinnaɓe no mi jogui jinnaɓe a yakton a warata kam ɗo e suude tan gara puttina kam gueɗe gadda goɗɗo ɗo yahat gal hangaɓe tan goni ha toon min mi foftoɗo seede ɓe ɗano mi mayimi tampi Allah rokuma kandale aduna chikuja adawawi hundi foyo aduna an mari baɗani ko lawma ha sawyam tan gono e wullude aɗa haala ɗum an ko woni sawyam tan gono e wullude dow yimɓe elle ko an jimin yimɓe walla ko an jeeyi yimɓe ɓe sa welam mbiya noon kono min à partir d'aujourd'hui mbimami mi haalat ko woni e ɓerdam nde ko mi haalat ɗum te so welama yo nam mais ne jew an oɗo sutour mo joganda jongoma fodɗa accude ɗum somi yaafi mom Allah so ƴeewi ɗum yaftal ɗum no jimmi mbaɗa ɗum e hoore ma nde an ko mande pamata Sofia ko laawimo gacciɗo ko wona e wullude haw bugay ay fanma ko haali ko baɗowo ɗum ko ƴettude décision mo ha paari a faami te billahi mi haalanma so waji ɓe ngari tawma ɗo Allah n seedi hay sa haali ha ɓaawo jangga koɓe nawoɓema mi yiyani mbatta handaɗa ayi koɓe jomen doole deuxiéme soɓe ngari a wi haɗa waɗa expliqué nden ɓe kaɓɓanma tiiɗo ɓe kolo hunduko makko te pikiraji ɗiɗi mi jogui soɓe lappima hen goto billahi wallahi ndewta lakara ka lamɗo bolol yawmal kiya wallahi amadou an wadde ala saggum mi yewda fanima tan kuko ɗum woto mi yak feeram bonatde wallahi mi heeɓi daw mi anda mi kukoto mi anda nappoto kono sa renaki billahi wallahi so yalti galle o ma yide heeɓi no ganda ɗum mi anda fof noon décision mbatta ɓukay wadde fan dogami haalda fanima woto bone mbaɗ somi haaldani muddanaga daro muñum dogami haaldam a hanga kinot fatamata hanga ma rekul an ka kangaɗo fo ay an noon so Allah jaaɓi han ɗum rekla fanmata an ko mbatta ko hoto pawɗa ɗum hoto ƴettirta e am décision a haaldani Ahmadou a haaldani famam hay goto jaaha ƴetta peeje ma joni joni ka a sukkudama nokku kosɗam han naw sernaɓe nawde indam sernaɓe ene men yahde nawde ɓe wile fiwoɓe joni noon ala ko heddanima sona wiide fanmata joni heddanima ko rondademi ɗo nawami galleji ha gaɗi walla ndondoyɗo safroɓe ha gaɗi gadda ɗo e galle ɓe tongami ɗo hattin e yo fanmata ayi haadema nawdemi galleji ha gaɗi ka an yahata galleji ha gaɗi a nani walla nawa toon bamma walla nawa toon yumma walla nawa toon famille ma mi ha gaɗa mo wima noon bukadi kitadi sa on kon mo wima noon mi noon André Abdourahmane ça va Sofia a ñaami moɗum ñaami wallahi mbaɗa haali de ñaami hano haali weli machallah weli machallah nden jeew ko bawɗo debde de eyi de fanmi nawto plateau mais mbiɗa sohluma noon bon mbaɗa ko jam jam ɓolo pourtant aɗa wawi yewtide yam joni de mbiɗa wawi jooɗani jewtan non après mami noddum eyi woto waɗ ɗum probléme nani ok eyi wona haydara ko hakkude men tan mine wonani ok fanmata billahi sa renaki wallahi sa woppani ko mbatta ko ay fanmata ala fof fotan bonande darowdaki ɗo notiɗande dowa kono wallahi ay ɗum mbatta dewgal magal heeɓi hen ha eyyi haɗan joni woni sappo jeenayo haɗande woni sappo jeenayo
bagage ma yo dande ma yo kosde ma yo kotone ma yo dewgal ngal kaɗnel ngal ɗo bah ma riddan wallahi gandama bah ma riddum min wa wurdo kaga nan wini tan boccita guette nan wini tan boccita guette wona ni keɓiɗa ɗo wat haɓo en warma ɗo mi dan probléme fanmat dañam reena fanmat reenon fanam ko pok irtitami ko fanmat wallahi sa reena kim Pourquoi je suis rentrée comme ça? Je peux mourir. Tant pis, on lève, tant pis. Pourquoi elle a pissé comme ça? Seigneur. C'est quoi ça? Bougari. Bougari. T'as pissé comme ça? Hein? C'est ce que t'as fait. C'est que t'as fait, t'as pissé. Hein? T'as pissé sur le dara aussi. On a mis. C'est qui? ɗo kay sabu woni kaali ɗo tan a cofa ma mbiya min waɗi piisi Yam lasmo to lelim ɗo labtino la ilaha illallah wambaɓe lawɓe ngare fanmat cofa ma ha par kadi mbadda hen findinde mat kam jeeni cofi ɗe kadi mino bukari ko an sofi ƴo wuttama fon leppi min de dara leppi min hon leppumi hon jiiɗa ɗo ko leppi ɗo yi ɗo ko leppi mbaɗa bonade ma mbiya woto yimɓe nan wallahi ma fof en nan cofa ma mbiya woto hay gon nan la ilaha illallah tubakoɓe wambaɓe arboɓe ngare min de kam mi hoyi min kam rew moƴƴuɓe nani gadda ko urata ɓeɓeni ɓuur cuuɗi mumen ɓeɓeni gadda ko ñamate ko yarde an han sofa lees c'est toi qui as pissé c'est pas moi wallahi la ilaha illallah wallahi ko an hoyi joni heddani ma ko yaade aɗa famami bone renomi de billahi sa renakimi mi ittan leɗɗal dani ma ngal de an joni heddani ma yaade har kam tega bonani hay mbaɗa bone ma mbiya woto yimɓe nan wallahi ma jama nan de billahi ma jama nan hi wallahi aɗa fotimi reen wallahi haɗa kam foti reen wallahi ngal cokkatagal ma mi ittati wonki makki de sa renak taw wonki maki wota ko junga mi koɗo ngel koddi firawon ullundu jasndu yelhin joni ala ko heddori ma sona yi ana sa sohli kañoyde wawa maydinoya dus kaño yattu dow les kañata wiyem de tan mbaɗa ni mbaɗa yolos mbaɗa guel beɗal is jarani tar a waɗi bone ma a pari rew moƴƴuɓe ɓe gadda ko ñamate heɓe mofta nder cuuɗi mumen heɓe gadda ko uur an ala ko mbatta sona mbatta préparé ko hañde lees an onon mbiɗon an kane ndentina hen kadi mbiya hat kam jeene kadi hat kam fawa ko min ayi ponno hat kam wawi waɗa an wallahi ko an jogori maayi ubboyɗa gacca kam ɗo mbeɗa jooɗe galle eyey kuraɗo koddi firawon tuk murma wini tan mbaɗa ni mbaɗa guela bel Allah kofa becco tawi cikkuɗa hat kam wawi waɗ wallahi ma laam ɗon lelatomi dow kañƴe ma he ganda hay tus ko mbawɗa am tus haɗan min ɓuuri men fof jalno jom wurtin tutta mimi kaay kama debbo mum goni hante 2 heures du matin oɗon mbaɗa an hayi wona min hay ɗum ne noon Amadou mi woppu tan ha mbamini leña comme tan taw mi hen ngawaɓe hono ko tan en haara ittum beɗo ngelam calli gorkil seesi ndoos mi lees ngo anga leppi
mbattum berngel ngel sees yen lak ñitno poɗmi junngel ngel hangel ari hedde kaaye hedde ɗo nofi ndiyam ɗa ngannduɗo kam dillital mammem tan no ngartumi hanti no leltim mbo amen hanti ɗani Andre. Ya, Fatima. Mon Dieu, hande mi dañi ko musiga. Ko woni kadi Fatima? Mama Diom. Mi sigono joni a sadini kam noddi ɓeero joni ma geɗe muñ. Hay dewgaram mi defi seerede hande mi yalta gallo. Bukata wi somi addi ɗo ha galle ha ngaɓe mi addiɓe ɗo ɓe garnimo ɗo. Kanko ya o seeɗa kam tan ha laaɓa ceer mi yalta gallo. Mama Diom mimi seeraka. Bukata kam ko heɓi ɗum. Mbirawo seerma? Wallahi noon wigam hande. Ala fof ko haalani taw ko ɗum no tagi dewgaram ne heeƴi hen. Mi pari hen ha laaɓi ceer mi yaltina junggam ngo mi joƴini ɗum e leydi. Mi pari hen golkam kay kanga ɗo wonde ɗum ɓuuri mi seere. Mi yiɗi golkam ne yiɗi kam. Ko yaltoyo tan. Somi seeram joni to payi Mama Diom oto fof to payi. Wallahi. Ha? Andi ko ñagatoma. Est ce que yara jewtida e Amadou? Ponam Amadou fof ɓuuri ɓilde kamen. Amadou somi guila Bukari rafa ha faade joni min somi jooɗi mi hanni Amadou wiya komi ya muñe jooɗe ya en wayno tan diddo kam tan. Amadou kay ko Bukari ko fawgiɗo ko walla ko wiya ko sellan ko Amadou kay ene waɗi en lusi wiya omo dañi e belam so dañani e belam o wiyata noon. Amadou ko mone wayni no wayni wona ayi makko wona e dara makko wona yaade afat mi walla mo visite ay dara ene wayno ko belto neɗɗo no miñi woni ko rafa a jogo solution mi almi jeeɗi mi jooɗa tan ndar kam ele ala welti ko rafa ko ala wona lawol ɗum kam ko waɗi ko yooɗani joni haala ala hen joni mi yaltini junggam ngo ha laaɓi ceer taw ko ɗum tagi mo wiya kamo seeɗa kam mi yaltini junggam ngo mimi haalma gueɗe gote sa fini subaka sa yiyani kam taw ko maayni suttu joni noon mimi nde no wayni tan mimi tan ha ɓoye diwi nan mi hen gusida hoorem Bukari diye piise nuɗɗini haɓoy tawi Bukari hami ma hami diye piise mbi ɗum sa wiiti kam piise tan mi ñaama yaay ma piise woni sof e min oreomi piise mi anda woni piise billahi wallahi Amadou neɗɗo fuuftan mbi ɗum ɗo noon han noon woni kakkoti men billahi ay sa renaki mi seeranma mi yaltina bagage ma o galle o aɗa andi jiɗɗo ay yiɗa seerede kam innantaki ɗum mais wonde makko ne suttone min mayatto nami fina tan mi maaya deytale haal jam mi tukaram jam haal jam Fatima ande neɗɗo duwata ko ɗum moƴƴani ni kangal gullo dow ma a ɗanata jamma a ɗanata ñolom sa ɓoy seeɗa han jogo jokkita ton so mayi toon kadi ejjintaki yimɓeɓe ha so wiyama kadi dewgal ne heeƴani to paani wallahi taw ko yidde noon takata kam tan mi yiiɗi golkam ne yiiɗi kam tan mbiɗa jogol maayde ne sutto so pini suba tan tawe tan goski am jaltuno ala duwo jam andene haalat jam kalam goɗɗum ala ko laab ko kay haalat mi jami anna fof ko pour joni mi jiibima joni je sais pas même ce que je dois faire ko mbaɗɗu mi majjo ha laaɓi ceer mi siganoma mi dañi solution oɗo solution joni boni joni ko mbaɗam wallahi bonani wat ses tan jaara jam wat ses tan Fatima joni moƴƴi wona ko golkam mbiɗa yiɗi ɗum ne yiɗi kam ɗum tan tagat mi jooɗo toon o wiya kanko kanga o yahan to joni min gonduno sutto ɗum maayi toon ma yiɗi letti i Fatima tampide min dak woni en feere haɗa andi no wayi yiɗ rese wallahi no wayi hul seereede Wallahi. fondat kam seeram tan darga daron tan hanti non Bukari pardonnez moi tan hanti wona yaafni tan ha dicci koppi mo hanti tan lesa mi ɗum si ɗum ɗemmati walla mi nani tan kalɗa ɗum ɗo sen won billahi ceergal ma heeƴi he wayi Bukari aɗa heewi peeje e joni Bukari ɗeɗo peeje pourquoi haɗa ɗe waɗa Amadou woto yejjide il faut komi dañ deuxiéme gammu ɗimmo ala sago mbo woto cay Bukari te on ala sago mbo heblane kadi feere hesere min kam Bukari ko ɗum naggama quoi aduna o noon Amadou sa ƴoƴƴani a yahata ayi aduna o haɗa wona wakkade sawru tan walla wakkade jiyasi tan haɗa lappa ɓernde ko ɗo ko hoore nde ko lerta ɗum eyi Sofia Min Diom a hawrani Fatima Fatima non Fatima de joni ummiɗo en ko haala ɗum so na min nawo Bukari galle ha ngaaɓe Bukari wi noon so nawama galle ha ngaaɓe
o rokkat mo dande makko nen jew so bolla cinam haal bukari min haal bukari addan kam do en kono Fatima ni yurmini tan ande Fatima ni yurmini kon bukari yurminaki a fami kadi nen jew jonjon ko toy ka Abdourahmane ngumi palaat mu nawanno momo imagine hein imagine plateau o ñaami dum haalaaɓe cer est-ce que ko jongo ma ñaami jongom holon mi tawan ɗon jongoma de kanko gortal mum ɓirta plateau min makko noon amin gandodiri no feewi ay ngo omo andi ngo no feewi de omo wowi ngo kadi machallah mais nen jeew ko cohlum banna kam ɗum taade mi nawi plateau mi ruttini ɗum less jinmi ko jaha calminoya ka Abdourahmane sabi Allah kadi ay an aɗa wawi bonnude yewtere mi ñaguima tan oɗo jokki annen mi ñaguima tan annen non nen jeew a wannat kam ɗum an aɗa andi min e Abdourahmane nomin mbaadi hakkude amen welani jiiɗa nawdemi toon kadi min oɗo ka Abdourahmane mi jimɗo jim ko changé te mbeɗa andi sa yittima o jandirtamo haalantama ko mettuma omo yasalminomi annen nen jeew aɗa sikki ɗum s'il te plaît ya mbeɗa yanana e joomum o jandirtama Sofia accam tan mi jooɗon daña baraji jim ko jaha umdo jaha calminoyam annen ɓuuri wadde nen jeew guila hanki ha joni mum ɗo aja ya kay guilmi tan kilo wiɗi mo hunde haydara witama te toute belle comme ça sa yettima weltot mi noon de mais ya haydara watta komi fewmi ɗo kam guila mi yaha feewi adinani Andre Abdourahmane afeli an ko ƴewta ɗo han komi garɗo salmin dem he aɗa kalanmani min sohlani salminami an hay darmako cohluɗum am ɗe guite sukni aɗa cohluɗum yaltu bo Abdourahmane he bomo min aɗa yalta walla yalta an kaldemi wa yalta walla wayal nen jeew ko ɗum woni nen jeew hey an accam ɗum fof ko an addani kam ɗum say Abdourahmane waɗa kam ɗe gueɗe ko an Amadou en ƴewata belma en jottoyoɗo Abdourahmane calminen ɗum tawde Allah waɗi kadi woni ladde foytuni arti kadi hen moƴƴi ngari sen pini enen fof jehen calminen ɗum ɓuuri yo wat pare jehen nani on jehen min kam yafumi tan ya tan ala probléme Amadou an wima omo jehen calminen Abdourahmane mbiya yaafe he mi ala choisir yaade salminoyde an aɗa jogui choisir ya Amadou saabu Allah e nelaɗo mo Amadou accuno mbaɗa ni joni kadi miijiɗa ko haalayal kalkal kalanɗa ɗo hankide Abdourahmane Sall mo nderta Sofia ko ɗum miijiɗa jaggu kadi mbaɗa ɗum kadi probléme potɗono darga dari en Amadou ittu nde ɓernde nde joguiɗa ittu nde ɓernde nde joganiɗa Abdourahmane ko juulɗo ko galle he jeeya koye famille he jeeya te woto yejjit Abdourahmane probléme ma o ko kam goto so Allah yawti mbawɗen rew ha probléme ma o rekla min nen jeew woto wi noon min jinno oɗo wiyaga me ɗum ɗo anan selli nen jeew artir hakkille ma min jinnomi tan koko yooɗi Sofia mata wawa walludemi kadi daña baraji mi ka Abdourahmane ko jandilma kadi wadde Sofia ummo dow yaltu suudam ɗo mbimi ya yaltu
so tawi noon kala ko neɗɗo ñalli rek landema guel subaka ha naagi muti Amadou an kam dawata ko ubbode ɗum sa renaki mayde takko caɗele Amadou jiɗmi keɗoɗami ko moƴƴi de ummo jehen calmino en Abdourahmane te noon ko pewnumi ko hakkude ma e Abdourahmane pour ɗum feewa Abdourahmane ko kam tan wawi han humtan Sofia so serti keɓta Sofia ma guura gurdam belɗam ummoɗa e o musiba mo guurɗa Amadou he ka jaho walla yahay ka jaho walla yahay ay moƴƴi min kam meɗen yaha salmino e Abdourahmane tawi noon an joni cogoɗa ko pewnu noon kuɗɗi noon ko fewnu fof gonɗa ɗum ha ɗum bon heɗɗon joɗɗa mawna hoore min komi jahawmi salmi joni noon a yahata goppaade hi wona jaɓani ya min wimami jaɓani ya wallahi ono ko gonɗiɗon e ɗo e galle to komin oppiri mon noon mi kadi jaaki mi haala ko Sofia par ce que Sofia ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo neyiɗo neɗɗo mo ganduɗa kadi hombo weeɗi galle fof respect ko on tan jaaki mi haala he kono Amadou kam kala ko wiya waɗi bettanima ene Sofia omo jiiɗa ko domru ngata wutti kanko fof no ɓuuri bonandemi ɗo e galle he a resa he galle gaddunoɗo mo yeehi holko mbatta e galle jogo jaam jalta galle o ala fof ko wiyanimi ɗo hay nder suudam oppi ko hamiya o naroto ɗum lincir bagu suujam ɗum cikɗa ni yooɗi te min mi yiɗa bone min ko jaam tan jinmi e galle he mi dogi hami tampino mi ronki mbinomi no mi faɗa wadde ha ngara jewdiden hen allo ceerno Haroun Fejoor jam tan kay mawɗum eyi noddirnomami ko jaam ñanden wonko punnduɗen haaldude yonti noon balla kam hen par ce que min ni no gonirmi e galle he nene ɓurta de ɓe kokkanim jaam ɓe kokkanim salam jinnomi noon wooda ko balluɗa ham eyi wooda ko balluɗa ham mi waɗe mabɓe so nden yonti hay goto mabɓe wiyata leppi walla yoori kala ko mbimi ko ɗum ɓe mbaɗata ɓe kokkam noon jaam ɗo e galle he eyi kadi min mi yiɗa yaltude gallo mo ɓurmi yidde koye galle he woni feere fof no mbaɗɗa tinno wallam hen ɗum rendintamen kala ko jiɗɗa suba e jamma e kihiɗe mbomi waɗane ɗum on banggue yo ɓerde ma ɓuuɓ e inchallah mbomi totte mo fof inde muɗum e yettode muɗum balla kam hen noon mi tampide e kay a jarama Fejoor mi salmini galle Trois familles, mille problèmes. Indini dani nobe, atri majinobe. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasila ben jala